Assalamu aleykum, chers téléspectateurs ɓe Jama TV ɓe, on salminaama be ko woni e ko wontiri. Aray ko émission mon Maxi Sport on heɓay ɗo tous les mardis à partir de 20 heures ka Jama TV. Si wano Maxi Sport, haray ko wi'ugol sport fof ko aduna ɗo ko waɗata kon. Toujours, haray ɗen salmina PDG, on salmina wonɓe suivude men fof. Haray ɗen mari ɗo kay une grande invité, footballeur jomen mo annduɗen en fof, wiyeteeɗo l'homme fort. Toujours, l'homme fort meɗen ɗo e makko hannde ka Jama TV. L'homme fort, assalamu aleykum. Aleykum salam, Jama TV haray fof hino hiwra, no weltana, no lannda sino e jam. E haray meɗen weltori télé Jama TV ɗen, parce que ko walli jama quoi. Jooni jama oɗo l'homme fort. Ya, naam. Ko honɗum innuma l'homme fort? Ok, mi waaway innude goreeɓe am ɓe mi jokkondirta ɓen. Parce que si mi yehi ni suugol, mi joui haa match on pari, ɓe inna non petit, tu es l'homme fort, tu es fort petit. Haa mi ndaari mi tawi min ni fii honɗum e ɓurɓe ɓen no mari sirnooji. Mais kadi mi ndaari mi tawi on sirno ɗon, si mi tawi woni mi jammitay, mi ronku ko mi jammito. Mi tawi si mi jammitike on sirno ɗon. Parce que kadi ɗum ɗon kadi harma kadi na sirno anndanɗa hoore ma ko innde wonɗo wo quoi. Tawi yo mi innito l'homme fort ɗum ɗon. Hay sa yawɗa, kala ka yawɗa wo si ɓe noddirima l'homme fort ta a hersa kadi quoi. Parce que ɗum ɗon hay si ko jannguɓe Qur'aana e ustaasiiɓe ɓen, hiɓe waawma noddirde l'homme fort. Parce que ɗum ɗon no anndi ɗum ɗon wonaa ko boni quoi. Ko ɗum waɗi si tawi ɗe malla min ni, mi ƴettay l'homme fort on quoi. Donc, en yahay haray ko première question mo mi wattama lanndaade en tant que l'homme fort. Hiɗa ɗo en tant que jeune joueur de ballon mo fof anndi. Ko depuis honde tuma fuɗɗiɗa joude ballon? Ye, mi waaway innude neeɓi ko mi fuɗɗi joude, mais ko mi fuɗɗi joude compétition ko 2020, 2021. Touba Bagadadji organise no tournoi. Après mi participe ka équipe amen B, équipe Bandani B. Ko ɗon mi fuɗɗi joude compétition, tournoi, grand tournoi. Mais alhamdulillah, mi yawno han e final. Ko final men perdi tir au but. Ko ɗon mi fuɗɗi jouer 2020, 2021. Ɗon après noon mi fuɗɗi anndeede seeɗa seeɗa. Après ɓe wattimmi e wano équipe an on ka secteur an. Ɗon hari ka B mi wonno, mais ko law ɓe artirimmi après ka équipe A. Parce que ɓe tawi no wondi e importance quoi. Jooni fii en tant que football ko wonɗa e waɗde kon, ko ɗa mari golle goo ko wonɗa e waɗde à part football on, walla ko football on tun jokkuɗa? Non, pas du tout. La mari golle goo, mi gollay restaurant fast food. Mi gollay ɗum ɗon kiikiiɗe quoi. À part noon kadi, mi waɗay kadi livraison. Waɗanay goɗɗo livraison quoi. Ɗum ɗon mi gollata ñalorma. Si mi jippike ɗon, mi yaha mi looto. Après mi ara ka fast food kiikiiɗe quoi, mi golla. En tant que l'homme fort, équipe ji ɗi jouata ballon, parce que mi yehi ɗo nokkeeli bus men tawa hiɗa ton, hiɗa joude. Machallah, hiɗa hollirde matière mo wowɗa on, en tant que physique mo jokkuɗa on. Si ɓe ƴettima ka football tournoi ji ɗin, hiɓe yoɓude ma e mum walla ɓe alaa ma e yoɓude? Ok, anndi, ɗo tournoi ji ɗi mo wona ƴetteede ni, parce que ɗaɗe o tournoi mo min ma mi débuti ɗon ɗe, on ɗon ko Mali ɓen ɗon ɓe jeyira quoi. Mais min ko Koundara mi jeyira, mais ko ka maɓɓe mi watta entraînement, parce que secteur ji amen ɗin no kolondiri quoi. Ɓen ɗon hari ɓe alaa la yoɓude, hari ɓe alaa la yoɓude. Parce que ko ka maɓɓe mi watta sport quoi, ka secteur amen ton, ka secteur ji ton ɗe. Jooni noon ko ɗum taki haa mi yehi, mi jouani ɓe rek plaisir. Ɓe hedditi kon, tournoi ko mi participe kon, ko district amen on quoi. District amen on noon, ɓe waɗi équipe ji ɗiɗi, A e B. Ɓe menen secteur amen on, min ƴetti équipe B on. Kamɓe wonɓe ka district ɓen, kamɓe ɓe ƴetti équipe A on. O noon, mi ɗumaniri, mi woni waɗirde quoi. Ɓen noon kadi ɓe yoɓata lan. Mais dernier moment ɗo, o nini tournoi mo mi woni joude ɗo, Wikoma on. On ɗon ko ɓeɗo ko Korihoy. Ko ɓen ɗon ƴettorimmi ton ɗe. Ɓen ɗon ƴettorimmi en ton ɗe, min e kotiraawo an goo, nen e Ceerno Diaw. E ɓen ɗon noon ɓe yoɓay men quoi. Chaque match ɓe yoɓatama walla ko sati ɗum on gasi o? Ɓen noon ko chaque match ɓe yoɓay lan, chaque match ɓe jonnay men passe, ɓe yoɓay men. Ko kamɓe kay ndaarta fii en cas de blessure, si a heɓi blessure, si match o heɓi, ko kamɓe ƴetti responsable ma walla? Eyyi, ko kamɓe ƴetti responsable ɗum ɗon. En cas de cas blessure, si heɓike, eyyi, ɓe ƴetti responsable ɗum ɗon. En tant que l'homme fort, j'aimerais bien kay savoir si ɗa mari connaissance ɗi anndanɗaa hoore ma ka association ji, surtout ka championnat du Sénégal ɗo. Parce que ay académie ji busno ɗo kadi, walla Ligue des champions ji ɗin kay, Ligue des champions kay no ga en tant que Sénégal, parce que ɓe waɗi performance moƴƴa non ka football. Donc mi annda si ɗa mari lien ko wano association ji heddi ɗin, si ɗa waɗa ton entraînement ou bien? Non, e ɗum ɗo mi alaa connaissance ɗum ɗon quoi. Ko ɗum ɗo woni mi heɓaani taw anndanɗaa hoore ma hara ko laaɓi pos quoi. E mais noon si mi heɓii mi ƴettay kadi tawde ma Allah woni, parce que o tigi ko ɗum ɗo woni vision mum on quoi. Anndi gooto ɓe e vision mum on, si tawi woni hiɗa faala mi la waɗde recherche, mais mi heɓaani taw. Mais noon si mi heɓii kadi mi ƴettay quoi, si mi heɓii wallitotooɗo lan haa mi yaha ka e championnat ji maɓɓe, mi yahay. Parce que ɗum ɗon ko rêve an on non quoi, wongol grand joueur ko rêve an. Donc parce que ay ko mi yiyata ɗo wano Ligue des champions ji Sénégal ɗin ɗo, si ɓe yehii ka académie ji, ɓe ndaaray, ɓe anndanɗaa hoore ma si ɓe qualifie en même temps, fii no ɓe ƴettuɓe ka championnat ji. En même temps, académie ji kay wonɗi surtout ma hiɗa hoɗi en même temps Gueule Tapée, Médina. No woodi académie ji bus wonɗi ɗo, aɗi yaha ndaara si a, parce que avec talent ma mo jogiɗaa on, yaha waɗa test, ndaara si ɓe ƴettete e mum, fii no yaara surtout ko vision ma mo ƴettuɗaa on. Oui, bien sûr, ɗum ɗon, mi ndaaray, mi waɗay feere ɗum ɗon, mi yaha mi ndaara si tawi woni ɗem Allah, anndi huunde nden ko ɓeynta kon, ko seeɗa seeɗa quoi. Ko seeɗa seeɗa mo woni lanndorde, parce que anndi si tawi woni a heɓaani ka secteur mum, maanaam hara ko yawɗo haa waɗi exemple, waɗi test, walla yawɗo fii waɗugol test woni resisaani. O humputuma résultat ji ɗin, tawi yawgol ukko tun, tawi no satti quoi. Il faut que heɓa hooreejo kadi, heɓa kadi dariiɗo. Hara na an tun kadi quoi, parce que a heɓay daraniiɗo ma si yaha. Jooni non, ko ɗum ɗon fof mi woni ndaarde. Si mi heɓii ɗum ɗon, mi yahay wonano, hara ko wonanoowo lan garanti quoi. Ɗum ɗon haray mi yahay mi ndaara, parce que ɗum ɗon no wondani mi importance min. Ɗa mari manager walla alaa manager? Non, mi alaa manager, mais wonnooɗo men entrainude on, on non ko bappiraawo an quoi. E kotiraawo an, adjoint on woni on non kotiraawo an. E mais ɓe innay lan yo mi wakkilo, yo mi waɗu courage, mi wakkilo ka entraînement. Mi entraîno, parce que darnde an nden no yaadi e darnde joueur jo quoi. Kadi si mi naati, mi waɗay effort. E parce que min goreeɓe am ɓen fof presque, ko min jouata ka équipe amen A, hara mi yaltinaaka, hara ko titulaire mi jouata. Mi jouay titulaire ka équipe amen. Hara kadi mi yaltinaaka, hara e gooto daranzaali fus kadi, hara kadi si mi jouile kadi, ɓe weltanto lan kadi. Parce que lan gomi ko mi jokki kon. Mi waɗay entraînement, en fait kadi si mi yehi ka terrain kadi mi holliray kadi. Ka wallu entraînement ɗon, ko honto on toon ɗa waɗde entraînement? Ko fewndo fayda ko min tun yahata mi waɗa entraînement quoi, parce que ko Ivan mi yahata mi waɗa entraînement. Parce que minen équipe amen on, ko si fayda ko si min heɓi tournoi, aɗa anndi rek fayda e fulɓe ɓen, ko sa heɓi inni a heɓi ɗo match ya joué, walla so heɓi tournoi après haldonde entraînoto ɗon. Sifa lycée. Voilà, sifa lycée, eyyi, affaire yooyu. Mais min mi ndaari tawi si tawi woni mi waɗiri noon, haray mi entraînota ko normal quoi. Mi ndaari min ni jooni, min tun anndi ɓay mboddi si ndi mawnay ko ma ndi suuɗo. Mi yahay min tun mi entraîno, hay gooto mi haalanta. Parce que woɓɓe o kadi a haalnay ɓe fuɗɗoɗon ɗo hannde, janngo ɓe innama hannde miɗo mari programme. Jooni noon ɗum ɗon fof, tawi bonnay entraînement on quoi. Sa fuɗɗike entraînade, exemple, 2 jours par semaine, hay si ko ɗum ɗon no moƴƴi, parce que temps on ɗuuɗa kadi quoi. Mais quand même, sa heɓi 2 jours par semaine, haray no moƴƴi kadi quoi. Ko ɗum ɗon mi woni waɗde, ko Ivan mi yahata mi entraîno. Mais hay gooto ɗuuɗa annduɓe ɗum quoi. Mais la yaade mi entraîno. Donc, jama on anndi quand même. Eyyi, jama on jooni ɓe anndi quand même. Donc, kasi, parce que piiji bus no woodi, parce que Gueule Tapée ko wonɗa ɗon, Jaraaf hino waɗa entraînement olympique, taw ko piscine olympique. Sa ndaari kay Khandalu, hiɓe waɗa entraînement ka Douta Seck, ɗa en face Douta Seck. Donc, centre ji bus no woodi ɗo. Pourquoi pas, wano demain ou bien lendemain, tu tentes ta chance, parce que sa ndaari kay carrière ma on, en tant que ko duuɓi ma ɗi, ko honno si feƴƴi ɗo, ko honno ɓe watta ma ƴettirde, parce que sa yehi, ɓe lanndoto ma taw identité ma on, il faut jonnaɓe ɗum ɗon, soit hara a waɗu jugement mba walla a waɗu goɗɗum ngo, sa yehi ɗum ɗon fof jooni a ndaarari law, a habbike ha sa woni trop tard, ko honno kay marɗa ko wiyata ɗum? Way, no, ɗon kay ɗo jooni, parce que anndi ko honno huunde fof kadi ko conseillede kadi quoi. Anndi si tawi woni a alaa conseil, haray fayda an tun hakkille ma ɗen wonata ɗum ɗo quoi. Mais sa heɓi wallitotooɗo ma seeɗa e hay si ko conseil, hay so jonnataama hay fof, sa heɓi wallitotooɗo ma e conseil, haray on ɗon anndu himo wallu ma buy quoi. Parce que ɗum ɗon tun ko buy. Parce que goɗɗi goo en a jooɗoto réalisa tawa vraiment ɗum ɗo hay si a nunnaali fewndo on, say ko haalan ma ko, mais a réalisé an tigi ɓayɗa anndi rêve ma on. Sa réalisi rek, a annday ko wonma haalande kon ko goonga. Mais itti hannde quand même, mi weltanike on taw itti hannde. Mi yahay mi ndaara e centre de formation ji ɗin. Mi ndaara ko honto mi yahata e mi ɗumanna quoi, waɗde e maɓɓe sport. Parce que chaque année, walla chaque fin de mois, ɓe waɗay test surtout ma au niveau de Ouakam, fii yahugol Barcelona, walla yahugol Paris Saint-Germain, walla Atlético, partout, sa yehi toon, tu vas tenter chance, no woodi woɓɓe goo ɓe aray toon, fii soodugol tun athlète ɓe yaha ɓeydana ɓe ɗum ɗo formation. Si a yehi toon, c'est un avantage pour toi, je pense. Way, way, ɗum ɗon kay moom, inchallahu, depuis hannde moom, mi yahay mi ndaara e ka centre de formation ji comme ça no innirɗa ɗon ni, parce que lan anndi min tigi, parce que ɓay ɗum ɗon ko rêve an non, wonugol grand joueur, hara fof jooɗoto ndaaranmi ɓe nayi, way oɗo ko minen juiɗayno. Mais ɗum ɗon ko rêve an min kadi, mi yahay mi ndaara, mi wakkilo haa mi ndaara ko honno woni ɗum ɗo miijo Allah ngon quoi. Mais mi wakkiloto, inchallah. Parce que sa ɗumanike ɗo kay, surtout ma Sénégal ɗo kay, sa heɓaali kay connaissance ji, peut-être sa yehi quand même Guinée, ɗon kay, parce que sa yehi Kaloum no ɗon, Horeya no ɗon, Lambandji no ɗon, ɗin ASC ji ɗon fof, yimɓe mari doole, surtout ma si wiyama Ligue des Champions en Afrique en ce moment, ko Horeya no woni premier ɗo e hoore tiɓɓen fof. Sa heɓi accès ɓen ɗo kay, c'est possible, yahugol Guinée kay tenta chance ndara. Eyi, tout est possible, tout est possible quand même. Ɗo kay moom, ɗo jooni mi ndaaray, si mi ndaari ga ɗo woni ça va pas, mi yahay Guinée kadi mi tenta. No gasa, e inchallahu, wonay réalisé, inchallah. Donc, pour te dire encore, parce que eɗa anndi kay ɗo mahin kay en deuxième chose ko wonde waɗde débattre fii mum, en tant que sportif, a yii wano équipe men nationale, Syli nationale Guinée o, a yii ka CAN maɓɓe on ɗo, ka qualification ɗo, no ɓe wardi affaire ji ɗi. Ɓe ƴetti victoire ji maɓɓe ɗi fof au dernièrement maɓɓe, match maɓɓe on, ɓe waɗi erreur ɓurɗo e fanɗude. Ɓe waɗa battre une seule but, hay waɗugol mo égaliser en même temps, ɓe yaha ɓe heɓa 10 points, ɓe waɗaari tawata o erreur mo ɓe waɗi ɗo rek, ɗum bonni hari équipe nationale on, ko mi wata wiide. Ko woni wata wiide noon? E quand même, équipe nationale Guinée on, e ɗum ɗon fof no anndi. Si tawi woni suuɗaaka haalaama fof ko fédération on woni taw waɗa motivé quoi. Si. Fédération on si waɗi motivation tun hara ɓe motivé haa moƴƴi jes. Ɓe acca affaire racisme on kadi quoi. Parce que ɗum ɗon kadi moƴƴa kadi quoi, innugol oɗo ko pullo, oɗo ko soso. E kala, parce que fof ko vision gooto, fof ko huunde wootere faala. Si. Mais anndi ko honɗum ko, c'est l'union qui fait la force. Ouais, ouais, ouais. Si ɓe fof ɓe woni ini, e affaire o yaara yeeso. Mais si tawi woni woɓɓe ko ni, woɓɓe ko ni, ça va pas. Parce que sa ndaari équipe nationale on, fulɓe ɗuuɗa toon. Sa ndaari plupart non, hay si fulɓe ɓen no toon, ko ka bamɓe jooɗi. Ouais, bien sûr, fulɓe ɗuuɗa toon. Parce que ndaaro affaire racisme rek, ko ɗum watta ɗum, mais ɓe duwaka waɗde ɗum. Si tawi woni ɓe faala e équipe nationale o yaha yeeso, on gaño, ɓe on gaño trophée, ɓe watta ɗum. Parce que sa ndaari ɗum, ɗum jonnata goɗɗo avantage quoi. Parce que joueur jon, jouing mo anndanɗa hoore ma gaynay on. Mais ta ƴettu tun inna oɗo fii ko ɗum ɗo jouinamo. Mais jouing mo anndanɗa hoore ma gaynay. Mais enen, sa ndaari le, e honno fulɓe wowɓe joude no heewi tef. Moƴƴa noon. Mais ko fii honɗum ɓe ƴettaaka? Ah. Haray ko mbuuɗi ɗi ɓe doit jonnude walla expérience maɓɓe on kadi? Ah, expérience maɓɓe, mais fédération o, ɓe doit ka ndaarde ɗum. Parce que si tawi woni ɓe yii oɗo, ɓe anndi oɗo no wondi e avantage. Mais ɓe doit mo wallitaade. Parce que ka fewndi ɗo, ko il faut que wallindire si tawi woni goɗɗum heɓoto. Si e wallindiri tun goɗɗum heɓoto. Mais noon si woni e wallindiraali, e moƴƴata, parce que mi sikkata jo o haray e nder fulɓe ɓe fof. Tawi woni ɗe malla ɓen ɗon fof hara ɓe ronku caution ji ko ɓe inna kon. Min mi sikkata ɗum no waawi wonde. Sinan fawi fii wowgol fii équipe nationale, caution wata wonde. ça dépend performance ma mo dowaɗa waɗde on e qualité de football mo dowaɗa waɗde on. Parce que sa ndaari ka terrain, gon ko ɓen waɗa l'homme fort. Sa naati ka terrain hannde, ko honɗum watta? Ko défendugol équipe on ka. Ah, ko défendugol équipe on. Pour que ya gagne. Mais hannde ndaari ko ɓe waɗi Tanzanie. Hein? Premièrement, ɗum ɗo, c'est une erreur que je pense. C'est une erreur kay, ɗum ɗon kay moom, ɗum ɗon labaaka few. Parce que ɗo ɓe duwano ɗumande ɓe ndaarde kadi, ɓe wakkilo, en fait, bete joueur jo men on kadi, o hendo ko duwa hendaade kon. No, ɗum ɗo wata wonde. Mais tout est possible. On noon ko hay so ƴetti meilleur buteur en Afrique en ce moment, mais o wata hendaade hannde kay, parce que en wata anndude si tawi ɓe qualifiena en fii ka Coupe d'Afrique Maroc. Ah, way, yaltaali taw officiel résultat ji ɗi, mais ah, ko honɗum wata waɗde en idée ɗon? Peut-être tout est possible, parce que ɗum ɗo moom, e huunde ko laaɓi yaltaani taw, parce que plainte mo ɓe porti on, ko il faut que on ɗo yalta. Si on ɗo yalti, on tuma si noon ko ɗon faamoto. Mais ni ni moom, hay fus alaa ko faamini toon ɗe. An en tant que athlète, hannde sa jonnaama, dosaama jouata on, tawi ko 9 jouata walla 11 wonɗa jouirde, a jonnaama 19. Est-ce que ɗum waɗi logique? Non, ɗum ɗo na logique noon. Ɗum ɗo wona logique. Parce que dosaar mo on tigi e windori on, ko on o doit jouirde. Mais ɓe waɗi ɗon erreur, ɓe waɗi kadi e match on kadi ko duwanoɗo joude, comment on appelle, e 16 heures. E 16 heures, oui. Ɓe jouini mo e 13 heures, mi annda ka. E ka men ɗo ko 16 heures. Mais tawi ko toon ko e 19 heures kamɓe. Way, way, way. Mais ɓe jouini mo e 13 heures on. Ko ɗum erreur ji maɓɓe, ɓe waɗi deux erreurs. Mais fédération o, si tawi woni de malla haray ɓe motivé haa moƴƴi. Ah, quand même, peut-être no waawi wonde ka ɓe qualifia. E hoore on condition ɗon. Mais sa yii quand même, fédération no, avant Kabasan ɗo, Kabasan ko wonde toon, walla Siyaka Bari, quand même ɓen ɗon ɓe financayno, walla soit hiɓe mari correspondant ka FIFA, sina mi faawi. Kamɓe toujours ɓe marno connaissance toon, mais au dernier moment, o président fédération wonɗo ɗo, mi sikka quand même imo qualifie équipe nationale on à 100%. Ah, ɓee ɗon kay, ɓe nannda e waɗɓe correspondant e ɓe wonɓe ka FIFA. Parce que sa ndaari, kadi ko ɓe alaa finansude kadi équipe on. Mi annda ko kamɓe woni henndaade mbuuɗi ɓe ñaama, e si ko honɗum. Mais équipe on ɓe alaa finance. Il faut que équipe kadi, il faut que finansaaɓe, courageaɓe. Sa finansi ɓe rek, ɓe ɗumannay quoi. Ko ɗum heewɓe jaɓata waɗde national Guinée. Parce que ɓe finansata, a soñjoto ko ɓuri kon. Parce que sa ndaar ɗo athlète ɓe buy nodditaama yo ɓe artu, kono ɓe jaɓaali. Voilà, ɗuuɗuɓe nodditaama ɓe artu ɓe jaɓaali. Parce que ɓeya ɓe finansata, ɓe accitata mbuuɗi. E sa woni ɗum ɗo, a woni ɗum ɗo on fédération, a doit finansude équipe on haa moƴƴa jes, motive ɗon on fof haa moƴƴa jes. Tawi woni o waɗiri ɗum ɗon. So motivike haa moƴƴi, anndu o yahay, o yaara yeeso tun. Mais ministre des sports on kaka budget état, quand même ko toon o lanndoto. Si o lanndike, si o addi maximum quand même, mo doit waɗde départagé fii fédération ji locaux ji kadi heddo heɓa ɗum ɗon. Parce que y a beaucoup de fédération ko wonɓe e mum. Ah, bien sûr, ɓe doit waɗde ɗum ɗon kay, ɓe distribua ɓe fii ɓe wonɓe kadi e fédération ji heddiiɗi ɗin. Fii no ɓen ɗon kadi waawa ƴawirde, e kamɓe kadi ɓe yaha ka équipe nationale. Parce que sa ndaari, tawa e piiji heewɗi e no duwa waɗeede ka fédération ji, mais hedditiiɗi. Ta, sa ndaari toon de, tawa hino toon joueur ɓe marɓe talent. Ɓen ɗon, hay si ko ɓen ɗon, si a waɗiri seeɗa seeɗa, a ƴetti ɓen ɗon kadi a naɓi, ɓurtay ɓeydude doole équipe on kadi quoi. Wawata innude. Hannde an sa yehi ɗo ha heɓi certain niveau, ka équipe nationale men o wonɗa jouirde walla ka pays goɗɗo goo noddirto? Ah, min ko mi waɗi rêve de ko jouugol ka équipe nationale. Parce que lan faala équipe nationale on, kamɓe kadi ɓe adda coupe. Min ko mi waɗi rêve, si mi yehi ko équipe nationale Guinée, mi faala artude mi joua. Rêve ji ma on ka club ji international ko hombo e majji? E club international rêve an on, fewndo mi haalay rêve an on, ko Real Madrid, walla Manchester City. Ɗum ɗo woni rêve ji an ɗi. Mais non, si tawi woni ɗum ɗon kadi heɓaaki, ko club ji heddiiɓe ɗi hatta mi yaha. En tant que Real Madrid, en ce moment, victoire ji maɓɓe ɗin walla défaite ji maɓɓe ɗin surtout, ka Ballon d'Or mo Vinicius duwano hendaade. A yii ɓe jonni mo blanc jon, ɓe acci ɓaleejon kadi. Voilà, a yii ɗon kadi ɓe waɗi erreur. Parce que sa ndaari fop hari ko inni ko Vinicius. Fop hari haali waɗi réel kadi. Parce que ko waɗi kon, no waɗi réel. Résultat ji o holliri kadi. Ko ɗin ɗon duwa. Ii, ko ɗin ɗon duwa. O golli, o holliri. Mais quand même no ɓe waɗiri ɗum ɗon non, min o mi faamaali ɗum ɗon ko heeden hon, si ko en goɗɗum ɓe waɗiri e si ko honno. Parce que ɗum ɗon Vinicius hari fop no anndi ko kanko mériti ɗum ɗon. Mais ɓe jonnaali mo. Mais haa jooni kanko himo waɗi courage. O inni kanko fii ɗum ɗon haɗataa mo o waɗa effort mo wonno waɗde on. Ko ɗum noon min kadi mi gomi e joueur jo quoi. Fii hannde a henndaaki huunde, so tawi woni a henndaaki, hatta ɗum continue vision ma on. Parce que an ko wonan ma ko ya waɗ droit ji ma ɗin e devoir ma on. Sa waɗi ɗum ɗon tun no gasa, sa ira. Ah, donc, mais a yii kadi Mbappé kay, mo ɓe soodi Mbappé o ari kadi wano Real Madrid, bi o ari ɗon kadi. Hiɓe waɗde victoire, défaite, victoire, défaite kay. Ko ɓay en tant que fans jo Real Madrid, ɗa waawi waɗde men qualification ɗum ɗon kadi. Way, Mbappé anndi gon ko ɓeynta kon e ɗum ɗo championnat France e championnat Espagne wonaa gootum. Ouais, si. E sa yi Mbappé o ari ɗo, ɗo hiyaani taw. Mais ko seeɗa seeɗa. Joueur ɓe heewɓe arno, arɓe Real, ɓe aray taw ɓe ɗon kayidi. Vinicius tigi e hoore mum ko ari taw. Hari o joué, mais hino manki seeɗa quoi. Parce que Cristiano Ronaldo en no ton. Voilà, Cristiano Ronaldo en no ton. Sa ndaari ɗum ɗon kadi, a taway il faut que taw ko seeɗa seeɗa o watta haa o waawa réalise de hoore makko, o waawa joué maɓɓe ɗen quoi. Parce que woɓɓe no innude ko Vinicius woni joué ka poste makko, mais match oya passé ko kanko joué ka poste ɗon ɗe, mais nde ñande o hiyaani, o rati kadi penalty. Mais ɗum fof ko hiyata ɗum ko seeɗa seeɗa quoi, parce que ɓe fof ɓe araani tun ɓe hii. Joueur ɓe ɓen. Benzema sa yii o sakkitorum ɗo o hii ko Ronaldo yehi, o watti markude. O watti markude o kan kadi, mais hari ko Ronaldo tun. Sa ndaari ɗum ɗon noon kadi, a taway système de jeu on na gootum. Si, si. Ko ɗum waɗi Mbappé ni taw o ɗum annaali, mais ko seeɗa seeɗa o aray e hiyoygol. Si tawi woni ɓay entraîneur on no hiɗi mo, kadi Zidane no conseillé mo kadi idée ji moƴƴi. Non, quand même, parce que ɗa anndi Zidane ko français jo, en tant que kay Mbappé ko français. O waawama conseillé fii o waawde gonɗum, parce que en tant que Real Madrid, surtout ma aɗa anndi concurrence maɓɓe on en tant que Barcelona, Barcelona kay alaa ko acci. En ce moment, Barcelona fewndo ɗo, paykoy koy ɓe mari koy, ils sont tellement forts parce que ko paykoy sifa ma. Surtout ma, sa ndaari ɗum ɗo, c'est une bonne chose. Hay si ɓe fotti hannde Real Barça si fotti, hay wano derby maɓɓe, match derby mo ɓe waɗi ɗo, hay Real ko waɗi ɓe. Eyyi, bien sûr. Paykoy koy no mari talent vrai, koye mari talent, koye waɗde effort maɓɓe on. Non ko ɗum ɗon mi yiɗi, sa naati e terrain, ñafu ko ñafata kon, haa yimɓe ɓen fof annda, ɓe weltano ma kadi. Hay si a gañaaki, si a joué tun, fop annda e a joué kadi quoi. Ɗum ɗon no foti quand même. E ko mi innata ko courage rek. Hay menen ɓe wonɓe joué ga, e ko courage agol, e continue sport mum on. Goma ko woni waɗde kon. Kala ko wonɗa waɗde sa gomi, no gasa ñande goo resisay. Mais ta huto ko wonɗa waɗde kon. Continue tun fii no yaara yeeso yeeso. Si. Mawɓe ma ɓen no anndi fii football ko jokkuɗa kon? Ah, mawɓe am ɓen, eyyi, hiɓe anndi, mais ɓe naa si ɓe humpiti fow no mi woni waɗde, mais kamɓe ko ɓen tammi tun. Ɓe nammi, accu, accu, accu yawgol jougo, parce que hay ko mi wonno toon de, mi yahay jougol ko heewi, mais ɓe innammi yo mi accu, yo mi moyto, yo mi moyto. Min na ɓe no acce ko ɗo woni refan o, acce mi joua. Ɓe innammi an hiɗa hiɗi jougol, min na eyi ko ɗum ɗo woni refan o, acce mi joua. Ɓe innammi yo mi moyto de, yo mi moyto, min na awa. E anndi mawɓe ɓen ko seeɗa seeɗa, e ɗum anndiri toon haa après ɓe ɗumanna quoi. Mais ɓe anndaa ni, so tawi woni woɓɓe nde ƴettanmi jougol, ɓe yoɓanmi, ɗum ɗon fof ɓe humpitaaki. En tant que, parce que ɗa mari follower buy ka compte ji ma, sina mi faayo. A yimɓe buy no suivude ma à travers ɗum ɗon. Ko maskoyata fijoya, ko arta posta photo ji walla de but ji, derby ji ɗi wonɗa e waɗde, toujours l'homme fort. Donc, à travers page ji ma, ɗa waawi kay qualifier de hoore ma, heɓa soutenance wonɓe surtout à extérieur walla wonɓe ɗo kadi? Ouais, bien sûr. Ɗum ɗon kadi no waawi wonde, mais taw ɗum anna heɓaaki taw. Mais noon hari mi ɗumannaali kadi, mi lanndaaki kadi ballal. Eyyi, mi lanndaaki ballal. Mais quand même, o tigi jooni, parce que ɗum ɗo tun ko nodduɗon lan ɗo waɗi lan, ɓurti lan ɓeydude kadi quoi. Ɗum ɗo kadi okkay lan kadi doole, e fii kadi no mi heɓira wallitotooɓe kadi quoi. Parce que sa yii tawi ɗuuɗuɓe ka heɗen ka amen ton, sa haalni ɓe tawi ɓe hutiti kamɓe quoi. Mais lan anndi, mais lan anndi itti hannde si ɓe hii ɗum ɗo, kamɓe tigi ɓurtay ɓe jonnude courage. Fii yo ɓe courage an, hay si ɓe wallata lan e goɗɗum caution, mais ɓe courage an mi. Ɗum ɗon tun min kadi ɓeyday lan courage kadi. Way jeunesse de type ɓen kay, parce que ɗa waawi waɗde ɓe adresse parole à travers ça. Fii ɓe acca surtout ma violence, surtout ma wondi fewndo ɗi. Ka réseau ji kadi, mi kadi jotti waɗugol ko woni o. Ko no watta kay wiɗe ɗum ɗon? Ah, ɗum ɗon kay anndi gon ko ɓeynta ko mo be avis mum, mais min ko mi wawata innde. Sugu piiji, wano piiji live uji ɗum jara goɗɗo no waɗa e o plateforme quoi. Parce que waɗa sûr hannde hannde, kala ko waɗɗa, kala ko waɗɗa, haray aduna Allah fof no anndi. Hay si noon a waɗaali e téléphone, hara a wowlu tun presque. Ko ɗum, ko non wowlorta quoi, haray fof hino anndi no rentuma kadi. Ko ɗum on tigi wattoranta ila e piiji ɗin quoi. Parce que sa ndaari, min tigi miɗo mari kotiraawo kadi joueur jo. On non ko ɓiɗɗo kaawan. Kanuma si kotiraawo ɓiɗɗo ben am mawɗo. Donc famille ma fof ko joueur ne? Eyi, ɓe oɗa ko Mamoudou innete. Kanko woni capitaine o ka équipe Bandani. Oɗa ko Billy Boy, no gasara ɗon anndi mo. Billy Boy GC. On non kadi, ɓen non ɗiɗo ɓe conseillé lan kadi ɓe courage an mi fii entraînement on, fii sport on fof. Parce que la wa innde, ɓen non kadi ɓe bokke wonɓe lan jonde courage yo mi wakkilo ɓen. Parce que oɗa wano oɗa kotiraawo an inteɗo Mamoudou on ɗon o waɗi test mais o réussisani quoi. Hari fewndo ko waɗayno test hari mo fanɗi trop. Ko ɗum waɗi o ɗumannaali o réussisali. Mais la weltanomo, la weltano Billy Boy kadi, la weltanoɓe fof dal. Parce que ɓen non hiɓe encourage mi e fii sport on kadi. C'est parce que sa ko yiɗa test kotiraaɓe maɓɓe waɗi test hari mo fanɗi. Donc an e hoore ma fii test ko yiɗa ɗon o. Haadi ɓen kotiraaɓe ma yewɓe ɗon ɓe rewra ɗon ya an kadi. Way oɗon ko watta ɗum ɗon, neeɓi ko waɗi ɗum ɗon. Parce que mi annda ɗum sina télé ma e 2006 ɗum waɗi. Waaw, neeɓi, neeɓi, way. Neeɓi ko waɗi quoi. Parce que ko ɗum waɗi haadi mi ɗumanna, miɗan lan anndi haray, hay so mo anndinno haray o majjondiri, parce que so continue haray o majjondiri e maɓɓe. Mais quand même, kanko moom, fii affaire foot on kan kadi mo waawi ɗum ɗon, kanko e Billy Boy ɗum ɗon moom. Ɓe waawi, parce que ɓe oya tuma 2021, tawi tournoi, ɓe fuɗɗino tournoi Touba Bagadaji to. Ɓe ari, ɓe fuɗɗi tournoi haa ɓe qualifie quart de finale. Ɓe ari ga après ɓe heddi ɓe ton, ɓe qualifie haa demi-finale, ɓe yehi finale. Après ɓe noddi ɓe, après ɓe yoɓani ɓe, ɓe yehi, ɓe joué finale on. Allah waɗi kadi ɓe gañi. Parce que équipe amen on, menen équipe Bandani on. Ɓen ɗon ko Touba jeyra, mais ko menen waddata sport nokku gootu. Ɓen ɗon ko menen woni nokku gootu. Jooni noon, si tournoi heɓike toon, min jouanay ɓe. Mais si ni kamɓe woni champion on Touba toon, Bandani. Sa yehi Touba a inni ko champion on, ko Bandani woni champion de Touba Bagadaji. Si. Eyi. Donc, émission men on woɗɗike hewti ko fermete. Dernier mot ma mon, ko honɗum watta wolande en tant que l'homme fort, jeunesse mo wonɓe suivude ɓe ka Jama TV? Ok, haray wonɓe suivude e télé Jama TV ɓen, haray ɓe fof hiɓe weltana, hiɓe encouragea, hiɓe tora yo ɓe ndaaru télé Jama TV, parce que no wondi e nafa, o walli jama. Haray ɗum ɗo ɓurta e ɓeydude courage e yimɓe ɓen ko ɓe woni waɗde kon kadi quoi, parce que ɗum ɗo moom, weltina e fow, waɗay kadi fof fii no yimɓe ɓe wallirama, e fii no yaara yeeso. Haray la weltano famɓe Jama TV ɓen fof, mi accaali hay e gooto. Haray lan toriiɓe ɓe abonné ka page Jama TV, hara ɓe suiva e Jama TV chaque mardi. Parce que télé Jama TV, ɗum ko walli jama. Eyi. Vraiment, chers téléspectateurs ɓe Jama TV ɓe fof, on weltanaama be ko woni ko wontiri. Donc, haray ko émission mon Maxi Sport on heɓay ɗo tous les mardis à partir de 20 heures on ka Jama TV. Haray suivez men kadi semaine prochaine, inchallah. Merci vraiment.